hakkille makko e ko yiɗi no yiɗi fulɓe mba a duniyaaru on fuu oɗon jaako oɗon jarro haala yaafa miɗe ni wara fuɗɗude haala kan hoorejo tabitan pulaku international Alpha Amadou Diallo o wii ɓiɓɓe fulɓe acca kawra nanda dammugal gootal jattide dambigal gootal gollen nangodire mawɓe meɗen ɓe ardinɗe ɓe e teddinɓe o wi sa ardini mawɗo a teddinalimo goɗɗo wawata teddinde mo so fulɓe keeɓi caɗele mawɓe ɓe noddeten mbiyen ɓe jaaɓe garoɗo en to banggal laamu enen en naati wat sappo ɗen jenna mawɓe meɗen ɓe laama no hulaɓe na hulataɓe laamu hulataɓe donc kala mo Allah mawɓe enen fulɓe ndentinɓe so teddinɗen mawninɗen jadduɗen e caggal makko teddinen mo honno ɓaleɓe ɓe teddinirta mawɓe maɓɓe en se en gaɗino e jaran yeeso o wi sukaɓe men ɓe gattenɓe école ɓe jangga so jimmiɗen miɗen dari hande miɗen gonde haɓugol international min kaɓoto wala mali tan ko to ndimami kala to probléme waɗi so min nani min imoto min jaa ngam waɗu ngam jande min jandi nden min jaɓi min jangi mi debbo ka haɗa mi jangi ko ɗum waɗi so min keɓi exemple min mbi ɓiɓɓe fulɓe yoɓe gattu ɓiɓɓe maɓɓe école ɓe janga so suka rimama gatteɓe e ngaron talki maɓɓe ɓe tawa ɓe jogi talki a yahan wuro fulɓe a yiyata ɓiɗɗo pullo na jogi talki ɓe nanga ɓe kawra e men ladde ɓe mbiya en jaadise ɓe mbara e mere hay goto haalata haala mum tawi en ngala talki a waɗa ɗereji aɗa yiilole ladde enen en kulle ladde fo en laati ke gotum en ƴeewa ittano e hakkillaji meɗen gatten sukaɓe ɓe l'école janga gatten ɓe qur'ana ɓe janga Allah hokki pullo barke en jogi moodi baɓe en jogi seekuɓe kala ko neɗɗo waɗata duniyaru sona duwawu ardo enen eɗen jogi ko duwawu ko eɗen jogi waɗanoɓe en duwawu se ana famɗi jeeya ɓi pullo na dari wawa wiide alhamdulillah ɓuuri ana famɗi kono eɗen jogi ɗum en mbawata waɗude eɗen dari eɗen tan eɗen goni le ladde eɗen gati enen daabaji meɗen nayi ɗi ena ndaara warde en enen jogi koni woni daaba jawdi men ɓe eɗen gollirta ɗen nawtantakoe hande laamiɓe meɗen amiruji meɗen kala ɗo ɓi pullo woni fati ittu kalisi jawɗo itta buɗi temedere seefa hokka ya wiya amir so lewru wati anni ko mbaw wallude ɓi fulɓe les village fu ƴeewon ɓiɓɓe fulɓe hono foti woni toon en woodi so tawi ujunaji sappo pullo woni toon le lewru hono foti amiru wawi rentinde so wiyama fulɓe noddama wawi noddude kanko noto yimɓe so kalisi yaltata est ce que golle ana wawi waɗede fulɓe ana wawi yaade yeeso na en mari jawdi en mari ganda en mari hunde fof ko Allah hokki en barke en jogui barke kono en gaɗata e utilisé ko Allah hokki en kon en jawi ɗum eɗen dari eɗen joppi hoore meɗen o wi ƴeewen fa hande hakkude men enen ɓura ko min tawitike ha siddare na heewi sanne so ni keña mi jaɓay haalde par ce que si goɗɗo no wonno hakkude men pate jaltin ayibaji men yeeso jama kono hande hakkude men enen ɓiɓɓe fulɓe goni ɗo il faut que kalden famren ƴeewe no gaɗen ha siddare nden sena itten so ittaka golle wala so ni maani enen ardinimo en tiri enen asa gayka caggal makko eɗen gattamo eɗen ela koyɗe makko to ñaaten wala to mbawɗen yaade so ɗen tirike kasi en ƴeewi maano mo wawi ngal kuugal ardine mo waɗana e ngal kuugal so fuɗɗi waɗude tira ɗen jalten caggal makko ƴen bonnen kabaruji makko min tawitike min gaɗi enquête min paami ɓiɓɓe fulɓe eɓe dari sani maani na ɓi maani kananke o wonnono omo jogii jawdi hande ana pullo ɗimmoɗa jiya pullo banda yiɗamo jaa laamu mbiya mane mo wonde jaadise o nangue jawdi makko bonne jungo makko timma ɗum min jii e fulɓe kono ƴeewen itten ɗi kabaruji hakkude men ndaren gonten e fof itten gonden ɓernde wotere nammodiren juuɗe kala goto heeɓi probléme ko enen fof keeɓi probléme ko goto heeɓi jam ko enen fof keeɓi jam ndenden petten jam on tanke se ngaɗa ni e keɓata ko jiɗɗen ko Allah hokki en yaajede ƴeewe hande jama gilla keña warde hande nokku ko wonɗana ɓori ujunere neɗɗo ko hawti ɗo wala leñol ngol jiyata hande jaa kawti
million pullo e simul kona pullo sa yeyi burkina heɓan ujunaji temedere pullo sa yeyi mali ko noon allah hokki en keewal mais allah sona yurmo hokka en barke ko hokki e keewal ngal duuɓi sappo ɓettiɗi jonni so o ƴeewi enen fulɓe en andodira komo fuuɗa woni nokku muɗum kono hande ƴeewe en fu en gonti neɗɗo goto mi wari hande Ghana gilla jottimi aéroport fa ngarmi jonni e an woni mani na an woni mani na ɗum hoɗum waɗi wona kawtal e rental hokki en ɗum na sa yehi mali ko noon kala to jaaɗa en hande mbiyen tabital pulaku gollay min jaɓi pulatal gollay ko hande sa yi en kawti ɗo ko ngal tabital hawtini en ɗon ɗon mimir wawi wide tabital golli kono an mbiyo tabital gollay hoɗum gaɗɗale tabital tabital Ghana na woodi ɗon ko kala ɓi pullo o ɓi pullo yo waro yiya président tabital Ghana o wi ay anni ko minen mi mbawi wallirde tabital Ghana kono tawa wona wakkat goto a hokki a darni jungo ma lewru waɗi so fuɗɗi nogay joguiɗa hokkuɓe nogay ɗi kala ɗo ɓi pullo woni mi gaɗi stati aɗa foti million ji dere sappo ko capanɗe joyyi ɓi pullo ko woni e duniyaru ɓi pullo duniyaru ƴeewe so goto goto itti buuɗi nogay le lewru ƴeeso heewan jawdi kala ɗon ɓi pullo mema fuɓe immo daro jaha toon mballa pullo on so laamu yi ɗum kañum jaadi hulane anda e jogui sembe oɗo yaltini juppe en ko noon ɗe gati so juppe en keeɓi jaam kala leñol ko foti juppe yiide probléme walano adnaru duniyaru kono ɓe ɗimmike ɓe namodi ɓe paami ɓe golli handen sande taal juppe kala ɗo jaaɗa a ɓettoto ɓe cuusatama par ce que sembe ɓe jogui juppe ɓuura en hewde ni enen fulɓe ne ɓuuri juppe hewde mais rafi kawral ngal waɗi se en mbawata waɗude ko jiɗɗen kon kona kawren mballodiren dammodiren joɗen nda ɗum ko ɗum hooreje tabital pulaku international o wi waram yettina ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe am ɗo goni ɗo gatton hakkille fulɓe ngala keerol kala ɗo ɓi pullo woni ɗo jaaɗon on tawan e inna goto e baba goto panon ɗum ando ƴiyalla goota joni noon mi jowti amirumɓe meɗen e sekuɓe meɗen e président tabital pulaku mo Ghana e kala ɓi pullo garɗo ɗo o fof jowtama o jettama jakkono haalana ti mi weltani bravo.